Korka abutia metiar mudi korka hikka korka beldo abuti terno mudi korka hikka mawur mawe korka abutia metiar mudi korka hikka korka beldo abuti terno mudi korka hikka mawur mawe korka hikka korka beldo korka hikka mawur mawe abuti terno mudi korka hikka mawur mawe korka hikka korka beldo korka hikka mawul mawal abuti terno mudi korka hikka mawul mawal korka hikka korka beldo korka hikka mawul mawal abuti terno mudi korka hikka mawul mawal asu ceerno Mody on ko wulliti ham ɗo so tawi tan ko an waɗi ɗum pama ɗum ɗon welani men kala kene wawa wonde asto a forani hadde mo ñamde kaɗamo yerto o ko bane gorko sa yi o ummima to ummito ari ɗo ko sibabude ma sa wonano ɗo hayso yiiɗi arde ɗo o arta ɗo en kala ko wawi wadde mo ko muusi aɗa foti wawde wadde maîtrisé ha ganduɗa a forani wawde hadde mo ñamde e yarde ɗum ɗon kam ɓurti fagui faami welanimi de min mi dewi hadde mo ñamde e yarde so gonga jiɗɗa min mi yaltinanimo sac makko mi fawnimo damal bibi ko yo hoot ko waɗimi ko bawɗo waddemi ɗum fof e nder suudam mbiyami ɗum ko yo ya lawol an musiba kalis kalateɗo an a anda ko kalis o yahanno min mi anda goɗɗo e goɗɗo ko kumpa mum nde Allah wise haala he ndiyam salliga haala ka ɗaani taw mi abicamde jooɗi boowal ɗa jooɗe 16 goccumi 16 garmi jooɗi mi sara mum momi deeɗa bo winama wi mom garmi de ko jarnadema e yafnadema ko banam gorko o wanma ko lawol o fotam banmi kaldume Abou o wi kam wallahi mi acci ala caɗe wimomi min noon ko waɗi mi sohla e ko jinmi andude ko woni ko haala kalis o jinmi laaɓana ham Allah kalana kam holno oɗo kalis poɗɗo ni holno ardi ha lombori hakkude mum aɗa andi ko Abou jaabi wonde kalis o de mo tottanno momi o yahantuno ham koto ceerno o wimo waddame ceernajo goto pour ittude dewgal ma e Seydou o waɗa hakkude men mbimi jam o wi wallahi ɓaade ko Allah mbadduɗa ham mi haalda ɗal mbimi ceerno Mody ha ngaha jinna wiyanimi yomi jooɗo e suudam wallanimi no jooɗorimi e suudam ko arde wiide ene fusa suudam ene bonna dewgalam yomi seere e joom galla ɗum ne foti wonde hakkudemi ceerno Mody bane debbo kay walla ɗum no jooɗori kono arde mbiyaɗa itta ɗum e sago mum yo iwe dewgal mum aɗa nannoya ɗum e gorko goɗɗo kanko mata o miija he ɗiɗo galleji ɗiɗi wona galleji ɗiɗi ko galle goto ɗo oyi tan nam ene wona wiide mo ittami to Seydou ɗo mo nawmi to Abou ɗo mi bere tawma momi maayi mi tawanima astu ay ko ceerno Mody ko wiyete ko warndu ko bo diwi ƴa an ceerno Mody jaaɗo ha wima min komi kangaɗo mbiɗo kangaɗo kay hankadi no wonala ñawore on kay kala ko waɗi tayani kangaɗo koye on ko sisi ɗum kam wonti yawade caggal asu miñam lenken wiyam yaltu galle o min ko mbaɗa joni ko mbaɗanmi ɗo yaltu galle tan e lembo ala to fayi min ma jogui to paami woɗo wuuro ko mette tan dañmi ɗo mette tan goto gandumi no haala ɗo ko weeli kam woni Fat Bere Bayla ɓe tan ɗiɗo mbaɗi kam comprendre way miñam lenken asu mi sikkanno ñaatgol makko ussima ndeke ñaatgol hande asu ɓuri ñaatde min noon kam kotode yaade kam jaho so Allah lamɗo jaaɓi
ne kam tan sagma neni min adduno kam ko jame salam adduno kam ko jame salam bayla ndeysaan o jippi mbaɗen adduno kam ko jame salam wallahi mi hootat mamar galleji mon eyyi kadi kala ko wawno wonde e wontude an Astou ceerno Mody ko bane gorko so waɗi hunde yo wonno haajiri hakkude moɗon ko wona aɗa ƴetta bagage mum aɗa yaltina galle walla aɗa haɗa ɗum ñamde walla haɗa ɗum jooɗade ha kene yaani wullito yimɓe haaro woni ɗo ene kañum fof nana jiiɓi anda no wayni ɗum an sa waɗimo noon holno goɗɗo wawi kanko de waɗirde hokki ɗum hoore mo kanko waɗi ɗum hoore eyyi min noon komi ñaagui ɗum kadi sibo Allah gacca ko mbatta ko en kadi ɗum ɗon kala to nannguɗa ɗum fof ɗum ɗa ganda ko bandiraguel ma gurel arema ko fawre Allah no ardema ni mo finirno ñalam goto yaha hoore a faami o mine makko jiidi yumma e baaba omo woɗɗi hangede aɗa andi neɗɗo waɗat hunde ha para de teya waɗa hunde ka ene wiye min komi kangaɗo wiye e ɓaare ko kangaɗo daldemo kaari omo woɗɗi hangede kangaɗo andata no kalis ardata andata no kalis natirta no yaltirta a faami kala ko waɗi o tawi ko yinno wadde ko Allah e nulaɗo muɗum ne Cheikh Nama Tidiane ko ɓen mbaari mum kolli mo neɗɗo juulɗo ɓiyi juulɗo fusata dewgal ceerno Mody dow makko tawi. ha less makko aɗa andi wonko manque makko haydara mankade makko o yafaɗa tawi noon ko bane gorko o tawi kadi min ko wona ɗum ko heccanke ɗen kalda mbimani wonde Seydou ene doha mbiɗa ham yomo accu sikke omo looto omo wone nder suudu he omo jogui téléphone makko darmi noon udditirta téléphone o chema o gaccuɓe haw fay tarodde mo luutoyo guddinmi téléphone ɗo numéro goto nani hen ne winda inconnu mataw ɓuuri million appel mataw chaque seconde tan o haaldade o appel uji ene mbayno leydi ko kër min ne jiiɓi on numéro min mbi hul mbimi inconnu Seydou ne haaldire e oɗo ɗo ɗiɗo appel uji poɗɗindade mataw ɓuuri million appel nane oɗo téléphone koɓe kaldi Astou anon Astou kelle maɗa e gamata ko an holko duñma e téléphone janano ni ha kada visite aɗa tawa hen appel aji kadi ko refti hen ko sa tawi appel aji inconnu e téléphone Seydou o wawa kam haaldude e gorko walla kanko ɗiɗon appel aji so keewi e téléphone tan ko debbo o haaldata wona appel aji wona appel aji gorko ɗi artir hakkille ma o kadi ha joni omo continue ko mbiyanmami ko goyrotomi ko musimi ko ha joni Seydou no continue hay hanki Seydou humta hiɗo kumtari ko min goto gommintoɗo Seydou waɗa fir yeehi galle sehilaɓe ɓam joni kay mataw so humtinomo ni omo arta joni mbeɗa wawi ɗanade hami hijjito de Seydou arta hen garan place ɗa cangnomi aɗa andi korka yimɓe lelta ko law komi cangnoɗo garan place mbeɗa yewta min mi hurotomo ni anje yimɓe nana danam hay jabare mo mi jabora ay mi winoma ha mette ene lowta belemma kadi ene lowa ay an to gonɗa ɗo ko kiram ɓolam lowe nder ma te kadi ko refti hen ko an so Seydou humtaki ɗo beele an Astou a wawa arde to am min komi sehilma kom ɓiyumma kumtoɗa e am so wona mi waɗa noon de gasi wat ɗum pofta kono ham Seydou kam ɗo kam kumtari hankadi mataw mi nattat sagginde kumtari ɓuuri tampindemo fof aɗa ko defaranene joɗoɗa bona hay goto ñamata an tan goto ɓerde ma sukkat ni e rokkat hay min somi yeri kafun kon tan ɓerdam ɓuddi mi wawata ñamde hay dara ay ko haalde mi ñama joɗoɗa aɗa miijo aɗa yeewa ko ɗum ɓeydanma probléme sa andi tan ɗum ɗon fof a wawade ɗum ene ɗo hamni de artu am walla jahara bundaw ene nana hamni kumtoɗa e muɗum moƴƴi a faami hay joɗade e galle mi ronki joni hay galle o mi ronki joɗade min kay woyo téléphone am nen vivre koy allo Abou Thiam aɗa sohli kam galle joni ko jam an samari maman
ala mo woɗɗani mbaɗani e fondement keso maheteɗo hedde galleji ma o e mbaɗon toon jooɗi joni de eyyi mbaɗon ara Abuja ñande foof ceero mum ñande foof batuji so Fat Bary noddani Abou Thiam nodda so Abou Thiam noddani Assou nodda min mi tampi wayi ɗum mi hoto tan ɓurni kam ɗum hoto ɓurni kam ɗum ya mo hoto ɓurni kam ɗum ɗo min mi tampi wayi jamboloni alhamdulillah ndeta mawɗum kay no korka e korka de no wondani nani ha lawol mum de nani yaha korka de mustan ko fuɗɗorde ɓe koratano ɓe kam wiyannoɓe mayoru ma warata kam joni mayoru ma yaha lawol mum woppa ɓe aɗa weddo kam kaaƴe noon ala mbo jogui hen balɗe ani kam ñamade kam wasata wonde e nder korka eyyi debbo yo gorko kono kay woni probléme kay ko jooɗi tan min teyi aɓen ɗo aɓen ɗo ala ɗum moƴƴi so lewru so korka dari ɓe korta ɗum moƴƴani e tawi jeeya jomum ne juula joni hono kono nafoore julde ma ala nafoore kay ko noon tan bon e ko min nodduno on noddirnomi on ko jaam noddirnomi kay ko yimɓe yo jewtit nde tawnoɓe mbi eywa yimɓe soni jewtiti tan caɗele mbatta probléme watta ɓuri bonde fof noon ko yimɓe ɓe jewtitta so ɓe jewtitta tan hunde nde niɓɓittu so hunde nde niɓɓiɗi tan so ɓooyi sikkeji jolata so sikkeji joli noon wona probléme joni noon Allah waɗi noon min wonko ganduɗa hoorema ko minani jinnomi noon nodduɗon mi haalde mon ɗum jaltone ɗum ha ɗum laaɓa ceer nde tawneno fof eɗen gandi ko wiyete ko probléme kam moƴƴani surtout kadi noon tikkere Allah wi ko yimɓe ɓe gonga ma wasa tikkodiri kono woto balɗe tati so ɓuri balɗe tati tan hankkadi wonti gañgu te Allah wi ko aɗa hono bani adama hono mum min tagui on mbimi ko jiɗodire jaggodire paamodire ballodire ni Allah wi yen mbay joni noon kala nde ɗeɗo gueɗe goto men seli wade hono noon tan firti ka calaniɗo Allah salanade Allah noon way kono gonɗa ko wadde Allah sabotage ni te ɗum ne heeƴa bani adama wadde Allah sabotage Allah tagɗomo ñammintuma yarnatma wurduma rokkatma cellal kala ko waɗima hakkille terɗe ma foof ƴew ko dillata e ma ko foof no wayi te ƴeew ala hen foof kadi nde meeɗa jooɗa tan ha ɓoy ciftoɗa ɗum mbiɗa Allah a jarama Allah joni noon jinnomi ko tottodiron juuɗe jallodiron jaafodiron gonton ɗon gonnoɗon enen fof kadi enen ndendi koye men mais enen fof kadi tinnodiren enen fof jaggodiren enen fof gonten gotum eyyi kadi inchallah so Allahu lamɗo jaaɓi eywa ceerno Mody passement Dakar kam saɗa hoore ko min jogui kono ɗo e ma yaade kala ko sattuma tinno saabu Allah haalanam so wonko jiɗɗa ɓornade e julde nde haalanam so wonko jiɗɗon wadde bottade e julde nde kaalane kam anani asu hay ande kala ko jiɗɗa ɓornade e julde nde haalanam bagui fof tesi mo jiɗɗa ɓornade amma kadi ko bottade mum nene junggam so sondu so fondu so gertogal eywa so manadiduno ko dammuhol ha kalne kam probléme ala paso ko 12 000 de mbeɗa andi mami totta 20 000 mami totta 20 000 par ce que sa sohli café yarde café lawol sa sohli manadiduno ha joni ko mbiyata ko balbasir mi anda kerem galas en e lawol he foof cooda ha soko tanggal monte feres kadi ne moƴƴi dillina wonko ma e lawol he ɗum watta probléme wona ɗum noon tinnoɗe jinmi koye tottumo junngo jalluɗamo jafuɗamo ko mawni mi yarlimam Abou Thiam ko neɗɗo mo korsimi wonɗo ko banam debbo sa yi goppumi koreji fof gummimi Dakar garmi ɗo horande ɗum aɗa no mo waɗɗe yam gonga erreur noon so waɗi ko erreur te min kam kala ko waɗi kewno e galle o min mi jaɓi min woni erreur o min woni probléme o ko wayni lewru korka
a yiilaaki jam aɗan ɗum Allah yamiran ɗum ko min kay mbaɗanni ko Allah yamiri wana yo yarlumo yaafol anne kadi jarloɗa kam jaafoɗa kam hakke ala nda hannde indema kala sa yalte mbeddo Abou Thiam ceerno mudi Abou Thiam e ceerno ɗum fof komin fawma ɗum nda haɗemi arde ɗo ɗum fof kewano wona yo Allah yarlumi yaafol yimɓe yaafi anne kadi yarlumi yaafomi anani eyyi min jaafma paso ko mane garnande gorka belɗo gorka